Banndiraaɓe fulɓe ɗon waawi ɗon wonde kala e nder winde here, mi salmini on, haalta mon ɗo ko mino Abbas Malal Abbas Dia e Ndendoor TV, wondude e Baral Ibrahima Kane, gorko mo Agnam Yeroyaaɓe. Min ngarti kadi yewtidde e mon hannde kam, kucciɗen koye Ibrahima Kane mo ngannduɗaa onon fof oɗon nganndi ɗum. Hannde min njiɗi Ibrahima Kane ko njeewtana en walla kaalna en wol ma na ngannduɗaa hoore maaɗa winndannde yaltunde to e yaakaare.com mo Ibrahima Ly. Kadi a waɗi kadi yeewtere e radio Fonndu, Boobo Ngenndi. Yimɓe ɓe ene njiɗi anndude hono yeewtere, hono winndannde nde, holko nde yahata. Sabu wol jannguɓe winndannde nde, wol heɗiiɓe ɗum ene njiɗi anndude, ya waɗan min ayaawo woni vidéo, yimɓe mbaawa maana nganndanɗaa hoore maaɗa anndude holko winndannde yahata. Ɗum noon, Ceerno Ibrahima Kane, mi woppi konngol e hunuko maaɗa. Sabu hannde mi waawi mboɗo heewa question ngaji, ngol ɗo konngol, ngol ɗo jogoɗen naamndaade tan, ko hol nde ɗo winndannde, holko nde yahata, ya firande, paccira yimɓe. Ɗum noon mi ɗaldi woni Ceerno Ibrahima Kane, on njaaraama. Banndiraaɓe, mi salminii mo woni kala innde mum e yettoode mum. Mi salminiima ceernam Abbas Malal Abbas. Mi jogii hannde weltaare mawnde nde wannoon ceerno, so tawii almuudo mum ari e mum, hay so ceerno o weltiima ne, ma almuudo o kadi welto. No mbiiruɗaa ni, ko noon, winndannde nde ko miijo, miijo ngo ngannduɗaa fotngo siimteede, tawa heewɓe ene mbaawa nande ɗum, mo woni kala ƴetta heen fodde jiiɗe mum. Winndannde nde mbiimi ɗum ko yiyandam e ɓamtaare pulaagu. E kadi ko eɗen keewi waɗirde hono noon, ko hono noon mbaɗɗen yeewtere men wiyeteende Ndiwten Miijo Bonngo, e ko nanndi heen. Ngati no mbiiruɗaa ni, won ɓe ngannduɗaa waawɓe yiyde ko winndaa, kuutoroo binndi ɗi. Won ɓe ngannduɗaa waawɓe heɗaade kaalirɗe, nana haala ka naftoroo. Kono kadi won ɓe ngannduɗaa ene ɓurana ɗumen yiɗde yiyde kaaloowo o. Ko waawnoo heen wonde fof, ko miijo ɓooyango mi, kono noon ngo waawi siyneede ko ñande 30 lewru 10ɓuru hitaande 2010. Caggal nde tawtoraami mooɓondiral fedde Tabital Pulaagu Farayse, pellitmi hokkude jiiɗam haade eɗen ndenndi hannde ngoƴa e leñol fulɓe holno ɓamtorto. Eɗen ndenndi ngoƴa holno ɗemngal pulaar hisnirte. Eɗen ndenndi ngoƴa holno ɓesngu fulɓe ndentirta, ngona neɗɗo gooto, njiida yumma e baaba, ndarodoo e ɓamtaare ngol ɗo leñol, mbele hannde men moƴƴa, janngo men moƴƴa. Ko ɗum waɗi noon, sabu teskaade fedde wiyeteende Kawtal Janngooɓe Pulaar Fulfulde e winndere nde, nde ɓurnde wuurde ɗo e leydi Farayse, darnde mum e seeɗa mo njokkiimi heen e mo ngolliimi heen haa yetti naatgulam hannde e Tabital Pulaagu. So en nduttiima caggal seeɗa, mbiɗen, gila hedde duuɓi 50, batuuji baɗanooɗi toon to Bamako haa e nokkuuji goɗɗi, holko wonnoo darnde e faandaare pulaagu? Wonnoo darnde mumen ko yo ɗemngal ngal jannge, ko yo leñol ngol his, hisna neɗɗaagu mum, hisna ndimaagu mum e nder winndere nde. Ɗum hawrunooɓe heen ɓe mbaɗi ko mbaawi. Geno jaaraama, ɓe njaaraama. Wuurɓe ɓe yo Geno semmbin ɗumen, sellina ɗumen, tiinna, ŋeerla dadule ɗe haa mbaawa yettinde faandaare nde. Ruttiiɓe ɓe yo Geno yurmo ɗumen, yaafo ɗumen. E sukaaɓe arooɓe ɓe yo Geno mawnin ɗumen haa mbaawa wallondirde e men, golle ɗe mbaawa yahde toŋte haa njetto ɗo paaɗen ɗo, leñol men nannda e leƴƴi ɓamtiiɗi e nder winndere nde. Ceerno Abbas, caggal ɗiin ɗoon duuɓi, mbiɗen Kawtal Janngo Pulaar Fulfulde e winndere nde sosaama hitaande 1981 to wuro wiyeteengo Bordeaux e nder leydi Farayse. Holko wonnoo faandaare ndeen ɗoon fedde? Ko wuurnude pulaagu, ko waɗde hakkillaaji mumen mbete ngootaagu dental fulɓe woota, ɓe mawnina jaŋde leñol ngol, ɓe mawnina pinal leñol ngol. Ndeke ɗee ɗoo peeje wonnoo peeje maɓɓe, ndeen fedde ene hoyɗatnoo dental fulɓe winndere nde fof. Kono noon, ko caggal duuɓi keewɗi, mataw Geno hoddiri dental manngal wooda biyeteengal Tabital Pulaagu Winndere, dental noddanoo ngal to leydi Mali. Heewɓe tawtoraama. Kawtal Janngooɓe Pulaar Fulfulde e winndere nde, e pelle goɗɗe jeyaaɗe e nder leyɗeele Afrik ɗo Fulɓe njeyaa, e pelle goɗɗe, pelle Fulɓe yaltuɓe leyɗeele Afrik, ɗanni nokkuuje goɗɗe, mbaɗi toon pelle mumen, nguurni, ndarani ɓamtude leñol ngol e ɗemngal ngal. Mbaawi rentude heen ndeen fedde jibina, wuurna, Kawtal darii heen, darodii e ɗeen ɗoon pelle, miijooji baɗɗi faayiida lelna heen. E ngaan saanga, sen ciftorii e njuɓɓudi Tabital Pulaaku Winndere, holla gardotooɗo Fulɓe yo won gooto omo waawi wonde e leyɗe ɗe kala. So woodii noon e yiilirde toownde nde, kala leydi ndi Fulɓe ngoni, fedde wonde ɗoon inne e nder ndiin ɗoon leydi wiyee Tabital Pulaaku leydi nanngam. Hooreejo ndeen ɗoon fedde e ndiin leydi, o wona cukko hooreejo Tabital Pulaaku Winndere o. Waɗde nokkuuji ɗi Fulɓe ɗanni ɗi, ko wayno ɗo e Farayse, ko wayno leyɗeele goɗɗe, walla duuɗe goɗɗe, toon nene duunde fof yo rentu, kam nene waɗa e hoore muɗum catal. Ngaal catal, e hooreejo muɗum o wona cukko Tabital Pulaaku Winndere mawɗo o. Sen paami, denndaangal duuɗe ɗo Fulɓe ngoni, haadi ko ɗanniiɓe ɓe, e denndaangal leyɗeele ɗo Fulɓe ngoni, haadi ko ɗo ɓe njeyaa ɗo, hooreeɓe maɓɓe ɓe ngona sukkuɓe hooreejo Tabital Pulaaku Winndere mawɗo o. Ko noon woori. Kono noon, banndiraaɓe, neɗɗo wonaa ko yiɗi ko dañata, ko ko dañi ko tan ɓamata. E nder ndeen ɗoon darnde, wulaango ngo mawni, naati e nder Afrik, naati e nder leyɗe ɗanniyankooɓe ɗe. Won e yimɓe wonno paamri, kono won heen kadi wonno paamraani. No waano fof, ngoo miijo foti e moƴƴude, addi dille mawɗe e dalƴere mawnde e nder dente Fulɓe. Mbele ko waasde faameede walla ko waasde jaɓeede? Ɗum ko laamndal. Ko waawnoo wonde fof, so mi yiɗii hokkude yeru, dille ɗe no mbaɗiri ni, e ko dañaa heen ko, e walla won ko waasaa heen, mbaawat mi hokkude ɗum koye yeru e nder fedde wiyeteende Kawtal Janngo Pulaar Fulfulde e Winndere, wuurnde e leydi Farayse, nde ngannduɗaa koye mum njeyaami fodde duuɓi 20 e ko nanndi heen. Kawtal Janngo Pulaar Fulfulde e Winndere nde, fodde duuɓi 23, ina renti, ene waɗi cate muɗum, yehi haa jogii cate 18 e nder leydi Farayse. Golle mayre mawni, ɓe mbaɗi geɗe tiiɗɗe, ɓe njeyaama e Tabital Pulaaku, ɓe njokkiima heen, ɓe neldi toon yimɓe maɓɓe, ɓe pewji heen peeje mawɗe. Ko heewi waɗaama haa catal Europe sosaa. E ngaan saanga kadi, Europe naaɓe ndokki teddungal yo Farayse naaɓe ƴettu ngaal gollal. Neɗɗo jeyaaɗo e kawtal ne wiyee Tijjaani Mbaalo ardii Tabital Pulaagu catal Europe. E ngaan saanga, holko wonnoo faandaare? Denndaangal pelle daraniiɗe ɓamtaare Pulaar e nder leydi Farayse, pop yo ndentu, ngona fedde wootere nde wiyee Tabital Pulaaku Farayse. E ngaan saanga, ɓe ngona penngal e Tabital Pulaaku Europe. Tabital Pulaaku Europe wona catal e Tabital Pulaaku Winndere. Ko ɗum wonnoo faandaare. Eey, kono noon, yiɗde e dañde ene gasa wonno dañiraaka. Ɗum no waano fof, yolnde nde ina juuti. Ene sippiree, ene sippiree, ene sippiree. Haa fodde duuɓi hedde 5 jawtuɗi, fedde Kawtal Janngo Pulaar Fulfulde e Winndere nde jogii miijooji ceertuɗi. Ɓe mbii yo fedde nde wattu wiyeede Tabital Pulaagu Farayse. Ɓe mbii alaa, yo nde heddo e wiyeede Kawtal Janngo Pulaar Fulfulde e Winndere, nde jokkoo e Tabital Pulaagu Farayse. Miijooji ɗi wonno njaari, ngenndiyankooɓe tedduɓe e ndonki faamude ɗum, waɗi birbappi mawɗi, waɗi tampere, haa e mooɓondiral, luure mawɗe mbaɗa heen, watta, watta, toon nde juuti en naatta e nden ɗo rogere, haa kawtal naaɓe tedduɓe ɓe pecci ngonti doge ɗiɗi. Heen rogere sosi yiilirde mum, wiyaa Tabital Pulaagu Farayse. Rogere heddiinde nde heddori innde mum wiyeteende Kawtal Janngo Pulaar Fulfulde e Winndere nde. Banndiraaɓe ndogii ɗum fodde duuɓi 2 haa duuɓi 3. Kono noon, caɗeele mawɗe keɓii ɗoon. Ndeke, ngaal luural jibinii caɗeele Fulɓe e nder leydi Farayse, hono no jibiniri caɗeele keewɗe e won e leyɗeele ni. Holko waɗi ɗum? Caɗeele mbaɗi, hare ɓuri weeɓde e dental. Woni luural hakkunde ɗeeɗo pelle ɗiɗi. Tabital Pulaagu Farayse, ene wiya ko kam tan woni fedde daranii Tabital Pulaagu, heddiiɓe ɓe mataw njiɗa Pulaagu. Heddiiɓe ɓe ene mbiya ko kamen tan ngoni fedde ko kawtalnaaɓe, ɓe to ko yaltuɓe kawtal, njehi mbaɗoyi fedde mum wiyetee Tabital Pulaagu. Kono pelle goɗɗe ne keddi e nder leydi Farayse. Fedde Amadou Hampâté Bâ nan ɗoon. Fedde Sehilaaɓe Daande Leñol nan ɗoon. E pelle goɗɗe, goɗɗe, goɗɗe ene keewi haa yetti pelle kinɗe, haa yetti pelle palɗe, haa yetti pelle waawi renda en. Ndeke fof ko ɓesngu Pulaagu. Bannda men, caɗeele mawɗe keɓaa e nduɗo feccooru. Holɗen caɗeele ko ɓuri heen hulɓinaade ko? Booñ mo Kawtal Janngooɓe Pulaar Fulfulde rennduno uddaa to e wuro wiyeteengo Orléans. Jawdi Fulɓe uddaa, memetaake, naftortaake, hay gooto memataa, haa nde jiitondiral waɗoyi fof. Hol caɗeele keɓaaɗe e dow ɗuum? Galle Fulɓe to Agnam Bodo, mawneeki muɗum ko mbiyata ko hectare uji hakke 4. Fulɓe ne ndokkaani ndenndi, ene waɗa eɓɓoore mawnde, booñ mum ene fuɗɗa, yimɓe ene puɗɗi gollaade. Booñ udda, piye natti, yimɓe natti yindirde. Belaaji pulfuli e nder leydi Farayse, Fulɓe ngenndiyankooɓe wuurtunooɓe duuɓi 23 natti nootondirde. Bannda men, yimɓe ngonti tan hankadi no mi anndaa no wiyetee, ɓe ɓe njiiɗaa fof, woni heen tonngitaaɓe kunuɗe, so a haali kaari, fawi cukuñaagu. On ko bonnoowo leñol, on ko janfiiɗo. Hankadi, jiidunooɓe yumma e baaba, gollottonooɓe, jiiduɓe jam, ndenndi bone, ngonti hankadi yimɓe sarondirɓe, waasi rewde laawol. Wonaa fof noon, wonaa fof. Won faamnooɓe dille ɗe, nganndi ɗum ɗo ko ceerundal miijooji, waasta janngo ma won no wayi, kono ko ɓuri heewde waylinooma e ɗum. Ndeke, uddeede booñ Fulɓe, moofteede defte Fulɓe, kono wona 2000 deftere e ko fawi, naftortaake e suudu, ene moofta e suudu wooturu, dartineede golle galle mo leñol fof renndi, e nattude arondirde Fulɓe e belaaji pulfuli, ɗo ko caɗeele bannda men. Kono caggal daawal, mbiɗa jaara ɗo Kawtal Janngo Pulaar Fulfulde e winndere nde. Nde ɓe njokkondiri e Tabital Pulaagu winndere, e Tabital Pulaagu Farayse, ɓe ndonki nanondirde waɗtude fedde nde kam wootere. Ɓe pelliti jawdi ndi ndennduno-ɗen ndi, min ɗaldi Tabital Pulaagu. Galle Pulaar yo gonɗo to Agnam Bodo, yo Tabital Pulaagu jokku gollaade heen. Basila ko heen min njeya, kono yo ɓe njokku gollaade, ɓe ngardinaama golle ɗe. Ɗum waɗi tooke ngusti hakkunde maɓɓe, yimɓe mbatti arondirde, mbatti jokkondirde, mbatti jokkondirde enɗam, hay so woni noon fedde nde kamɓe wonaani wootere. Jooni noon bannda men, ko kebbinten golle men, yo ɓuri heewde e ko kebbinten haala men. Ene gasa noon minen e koye men, min kaali haa heewi, kono ɗum ɗo woni ko firata. Firata ko ngaree min kaali haala amen, janngo so tawii noddaango nodde, aɗa waawi wiide, "Ahaa, aan kasante leñol. A wiino ndaani, a wiino ndaani, a wiino ndaani, hannde a noddaama e ɗum, ar ƴeew holko mbiiɗaa." So ari o waɗi ko foti waɗde ko, ngannden ko goonga e makko. So waɗaani ɗum, ngannden ko haala tan, ƴeewen haalooɓe ngollo, ngabboɗen e mumen. Ɗum noon, bannda men, ko yiɗde wiide on tan, ngaree ndenten, ngaree ngollen, ngaree njaaden, ngaree njiɗondiren, mawninen leñol men, mawninen ɗemngal men, mawninen pinal men, mawninen diine men, mawninen aadaaji men. Ngannden so tawii en ngollanaaki koye men, alaa gollantooɗo en, ko enen tan njonta hannde mbaawi waɗde. En njaarii mawɓe men golluɓe ɓe, eɗen nodda sukaaɓe ɓe e kuuɓal, ƴeewen hannde gannde kese ɗe, ngal ɗo ñeeñal, golle baɗeteeɗe ɗe hannde, alaa ko wirni, Geno rokki en haa timmi, heddii ko naftoroɗen, ko ndokkaɗen ko. Banndiraaɓe tedduɓe, ko waawnoo wonde fof en mbii miijo ngo ngo juuti. Kono ñande 30 lewru 10ɓuru hitaande 2010, e nder mooɓondiral Tabital Pulaagu Farayse banngal ɗo Paris, ko ɗo pellitɗen yaltinde miijo ngo to bannge binndol, mbela waawa yottaade mo woni kala, waawa naftoraade heen so tawii won ko nafata, walla hokka heen miijo mum. Mbiɗen, sen njiɗii rentinde pulaagu e won e mbaadi.